Assalamu alaikum. Bandiraɓe calminama on juurama Oumar Coftal Balle wonde bandiraɓe hanki Barcelona zoni juude min jon ronki famde ko Oumar suwat Barça kumen mi meeɗa yiide Barça baɗi mi meeɗa yiide Barça mo wawa fijji bal mi meeɗa yiide Barça défense no wayni bonde kadi mi meeɗa yiide Barça ene waɗa ere défense oɗo Barça kuman wona Barça mo yimɓe way kono kuman joué Barça kono anda bal mo waɗata ko ɗum woni ko sekki ko kanko mo jogui suuduji hawko mo wawi wonde terrain o joni min ronki famde kanko ko waɗata kanko ɗum ko woni ronki famde ko suwata onon systéme onon formation qu'est-ce que hen sahaji omo suwa formation moƴƴo kadi ñalawma goɗɗo ara o suwa goɗɗum waɗa gueɗe goɗɗo ɗo juude Atlético Bilbao oɗo match mo jeeɗi hanki ene yurmini wona match belɗo puisque Barça ari joude ɗum wona ari joude final elle koɓe ɗaniɓe ni Atlético Bilbao équipe an mo kewɗa fiide joni watti fiidem holko woni ɗo nder ko ere kuman mawɗo woni ɗo kuman waɗi kalko kewe Barça joni kalko yahade Barça kalko Barça suwat kuman waɗi puisque yimɓe joni hakkille donki famde kanko ko suwat ɗum min donkomi famde joni sa yi Barça kuman ene jouwa bal kal équipe moɓe joude an a hoolaki taw maɓe gandi ɗo joni soɓe joude équipe topos taw kamɓe mbawi fiide oɗo équipe a wawa hoolade ɗum ɗo joni no Barça kumata suurat ni hay goto hoolaki puisque kuman anda ko waɗa ana jogui yumɓe taw wawi rokkude e terrain oɗo suuɗ an hokkata men Dembélé kañum way kono Dembélé kañum waɗi e jouɓeɓe kam Dembélé waɗi hunde Frenkie de Jong kañum jouyi oɗo Griezmann en mbawi o waɗi hol par ce que o nani riiji o nani balle kono firtan taw o waɗi hen kanko match makko wonno kam ɗon kam o woni to foti wonde ɗo paasuji o nani bi kono heddiɓe Pedri way kono majjuɗo e terrain woni tawa ko tampere an ndelno culle aɗa suuma nene fof nene fof e matchuji aɗa hokkamo matchuji keeɗi tan kadi sa yimo omo tampi to wonde omo tampi tan kadi a jogui ɗon Ricky Puig a yiiɗa wadde ɗum nder elle aɗa jogui caɗele Ricky Puig min holko Ricky Puig waɗi kumba par ce que o yiiɗa suude on tan kadi guel kaldow naati holko waɗata omo change Barça no feewi kande Ricky Puig naati omo change Barça no feewi kuman ene jogui makko caɗele par ce que yimɓe ne jiiye kalde o naata hay sino ko 30 minutes hay sino ko 20 minutes mo hokko passe jooɗo walla holko waɗata joni Pedri kañum jogui ko 18 Ricky Puig jogui ko nogas e joyi nogas e goho ten kadi kanko mo jouwo matchuji ɗi foof noon ɗiɗon minute aji no dokkata Pedri a wawa rokkude ɗum Ricky Puig
kañum walla mo kono wona mbi sigi o no jogii caɗeele match hanki o min mi meeɗa yiide Barça erreur défense Jordi Alves yo yaltu Barça hankiri Barça sohlani Alves kadi hay Englais hoore mum waɗi erreur ji hakkude Englais e Jordi Alves ɓe mbaɗi erreur ji kadi wara gare yimɓe mbiye ko sukaɓe kamɓe ɓe ngala expérience ɗon kadi wona sukaɓe mbaɗi oɗo erreur Ronald Araujo waɗani erreur Ronald Araujo hanke kay kañum e Dejan e Dembélé e Messi e Griezmann fifire to waalo to weli no waalo yon tabe ne jeebe gondam to ne tuppa dane ma e rewbe ne guppa jahan falle jollof jangelde sannaraabe fulbe jubobe lede daneji ay yon waɗi match kon hay hankini hay Messi seeɗa yan Messi fotan hay suude match o ni par ce que to wonɗo kanko ha joni min mi sikki o wona 100% o wona 100% cellude seeɗa sa yimo no dogara e terrain on no waɗi fono ko jooɗa innira fulɓe fulani wala falata yimɓe jiiɗi gagnade final tenkadi ñañojiɗo ñaña Atletico Bilbao kañum ari ko gagnade so moƴƴala ari ko gagnade kappo Barça ari kene ɗaani ɗon teddungal jibina sabu yiɗani igina nidi soyna hettina legale jungo kaw wala tangade ko kullo jeyi system jungo duusanaɗa Atletico Bilbao ɗon e balɗe sappo sa repiti systéme mbaɗe noon sa repiti formation mbaɗe noon noɓe nangi ɗum tagi entraînement Atletico Bilbao nangi formation systéme mo kumman waɗa le kumman wona entraînement moƴƴo par ce que on nangi no juurata ni hakkadi no faami kañum no waɗi systéme mum tagi Atletico Bilbao gagni hanki haala ka ala hen Atletico Bilbao jouyi ɓuri Barça joude laaɓi temedere Barça hay dara waɗani ɗo joni woni hen yimɓe hakkude poti yaltide par ce que ɗum ɗo fotano wonde kuman balɗe mum nana gara yo yiya lawol makko hankkadi hay goto sohlani mo ɗo konko hay goto famani ko suwata hay goto ten ene segni sa yeeɓi Barça kuma an hoorema a sekat tan parce que mbiya ɗum wona football holon football gonɗo holon football hay football jooɗo e suwani hanki hoɗi laaɓi mo neɗɗo siftir ɓe ngari hedde gardien Atletico Bilbao so wona laaɓi ko biyuji oɗo Griezmann mo naani ɗi gasi ko heddi ko holko ɓe mbaɗi holko Barça waɗi hanki ɗum tagi koɓe perdi ko min mbiɗ andunoma ɓe perdi ɗum par ce que Barça no suurata joni ni wona hoolade woni ɗo wona hoolade par ce que wawa hoolade équipe mo kuman non équipe ko kuman jouwat ko hay goto wawa hoolade ɗum min hooram min mbiɗ anduno kili match o fuɗɗi Barça koko perdete hay sino ko Messi jouyi Barça koko perdete par ce que systéme formation mo kuman waɗata o hay goto anda ɗum woni caɗele ɗe kuman sa fewdani ko foti fewdede ya lawol ma goppa Barça ji deeƴo goppa goɗɗo ara bawɗo wadde nawde oɗo équipe to foti nawede wona joni ɗe gueɗe oɗo équipe hay goto famani ko suwata mimi yiɗa haalde haala Real Madrid par ce que Real Madrid e Barça kañum fof gondi to gonɗo Zidane Koeman kañum fof ten kadi woni hen yumɓe a yi enen jala ko Real Madrid perdi Real Madrid kadi kañum ne no jogui ko jali
jogi ko jeli sikron ko yumbe jalar ko Real perdi après Barça Haidar wada ko Barça Haidar do bandira ko calminama on juram gorko Kumar Choftal Balle Kondo jawtne moɗo oju kadi jeeɓe ɗum tino mbale no bono ma wallu men ko feeni feewi par ce que oɗo community pour ha ɗum mawnude on jarama yaw ha gongol inchallah mi salmini